émission mbeɗa heɗo Dijjee Jallo mbeɗa weltani ɗum e gendiyankagal mum e moƴƴere mum e faade mum yeeso mbeɗa heɗomo internet no feewi Dijjee Jallo bisimana machallah ɓiɓɓe fulɓe on calminama ko min Ibrahima Sako ɓurɗo andirede almudel pular nalanke taweteɗo ɗo e Nouadhibou mbeɗa heɗo émission Dijjee Jallo kewe kewe e nder internet ɗum noon mboɗo wiyon yon battu hen haqqille ene waɗi fayide ko jindi yanki pullo jontare jom jamanu tawatere toon to Nouadhibou nokkudiru meɗe bandiraɓe o waɗata ko yewtere wiyeteɗo ko kewi kewi nde toon to nder internet woni laylay renɗo mo ganduɗa ñande kala e Allah eɗen jii ko hesɗi ko hawni ko humpini toon to nder wiyete ko internet bandiraɓe nde yewtere ko mande ɓennata ko jeudi samedi à partir de 22h30 bandiraɓe kettude Dijjee Jallo so oɗon jiiɗi hebde humpita lamgo ceerno tawi ko toon to internet e nokkuji kala to mbawɗon wonde so tawi musidɓe tedduɓe jam hire mon en garti no gowɗen wadde tawi ko alkamisa kala e samedi à partir de 22h30 woni waktuji nogas e ɗiɗi e feccere ko kewi e nder internet o walla joljole internet o no hannirtani hande noon mbiyen ko nogas e goo lewru janvier no hannirtini 2021 joɗani ene kaɓirɗe ha mbawon nande komin kalata ko no hannirtini ha mbawon yiide komin mbaɗata ko no hannirtini on woni Saydou Abouba Weltare TV no hannirtini ɗum no e ñaagui bandiraɓe tan ɓe jokkata abonade no hannirtini e Weltare TV no hannirtani eɗen jiyaɓe tigui rigui kono kadi eɗen gandi eɗen jaadi e fawru gandal ko maayo gandal mo ɓiɓe fulɓe ɗum noon eɗen ñaagui bandiraɓe tan ndeɓe battata no fewi hakkille mabɓe e joljole internet o no hannirtani hande noon eɗen jogui tawi kadi ko koɗo men musidɗo men no hannirtani on woni Doro Sidiba omon to leydi Sénégal omon ay ɓoggol ngol hannirtani mawo ar tigui rigui kankone o yanno e ko kewi e nder internet o toon to leydi Sénégal kono kadi ma en jañno ɗo e nder leydi Mauritanie no hannirtani ma en jaa toon to leydi ma en jaa ha toon to leydi Gambie no hannirtani eɗen gandi toonne kadi ko kewi e nder internet o kono kadi ma en jaa toon to dowlaji tedduɗo Amérique kono nonne kadi ma en jaa ha toon to France no hannirtani ko yerdete attaya toon eɗen gandi e nder koye men no hannirtani woni guelɗo cukalel dewel jaari so ma en ɓuuri yañade no hannirtani joni o régie haade men nadde e ko kewi e nder internet o dokke kam oɗo morceau waɗa ko siftini ɓe hettoyankoɓe hiri ko noon tigui acca wele wi machallah mbaɗa andi wonko siftinta no fewi hettiyankoɓe joljole internet no hannirtini e kala saaha wodata ko jeltinen mon ko gandanɗa hoorema tigui rigui won waɗɓe en saaha mumen eɗen gandi acca wele so tawi en kaali musique no hannirtini eɗen gandi tawi kadi koye pulagu no hannirtini eɗen gandi acca wele heɗ tawi caggal no hannirtini eɗen ñagonomo Allah nde juutata balɗe no hannirtini acca wele toon to leydi Sénégal mais jinmi haade men yaade banggue goɗɗo dokken Covid-19 comme o hawsa joni ko Covid-19 tan haalte leydi Mauritanie hande ñalawma hande o alkamisa mbiyen ene wayno leydi Mauritanie ko waɗa test ko 1219 neɗɗo hande waɗa test to banggue coronavirus e nder leydi Mauritanie hande noon leydi Mauritanie dañi ko 54 personnes woni capannayyi no capanɗe joyyi e nayo neɗɗo hande leydi Mauritanie tawi kadi ko dañi wonduɓe coronavirus hande dañɓe hodde galleji men ene ketto tawi kadi ko joljole internet mbiyen ko temedere e capannayyi e goho neɗɗo hande dañi hodde tawi kadi e galleji men wondunoɓe Covid-19 nder leydi Mauritanie hande ko tato jalti aduna e leydi Mauritanie Covid-19 waɗen paami o sa joni coronavirus o ene yatiri caggal e nder leydi Mauritanie hanki noon conseil des ministres yimɓe hewɓe ne ɗaminino couvre feu ma itte hirto lelo ma itte nder leydi Mauritanie kono ene wayno mbiyen ene wayno ministre de l'intérieur walliri o sa joni coronavirus e couvre feu yadata e nder leydi Mauritanie o hannirtani ɗum saabino o saha joni yimɓe hewɓe kollidi kadi tigui rigui mette mumen e nder leydi Mauritanie saabu eɗen gandi o saha joni mbiyene wayno prix ji ɗi foof koɗi montuɗi dow ko ɗum saabi so tawi a wiyama ya hirto lelo 20 heures taw yimɓeɓe pop jofi te eɗen gandi woni yimɓeɓe gandanɗa hoorema ene liggotono ha wiyanma ɗo woni 2 heures du matin ha 3 heures du matin daña ko guurdi o saaha joni goni tan koye caɗele no fewi e nder leydi Mauritanie ha joni en keddoto e joljole internet no hannirtani
tawi kadi ko jaari so eɗen gandi toon to leydi France jaari so en tout cas site uji internet kewɗi garti e oɗo suka debbo no hannirti ni toon to leydi France mbiyan ene wayno biyaɗo koko bifta ala bifta kono site uji ɗi garti hen jaari so dal wi woni koye haajuji mum woni koye noose no hannirti ni hakkille mum ne deeƴi e jaari so oto wat oto hersin jaari so oto hersina men jaari oto hersina men e mbaɗema yakare de leñol ngol fof noon waɗema yakare jaari so leñol ngol pop eyyi hay nalankoɓe jimima ɗo eyyi joni kam caggal koɓe jimirma ko so tawi kam koɓe internet o haalata koko ɗum woni ko tawreɗa a hersini amin de te ndeysan ko ɓuuri hen yurminade won joɗonoɓe ha 3 heures du matin enen birde yo Allah wat feere jaari so yiite eyyi jaari oto hersin leñol ngol jaari eyyi jaari oto wat ha ndeysan régi tan yawi jog eyyi jaari oto wat emin jimmade billahi sa waɗi ko sa waɗi ko wi komi internet o wi ko a waɗi bone de oppe tan aɗa lakkiti toon e leydi France tan aɗa waɗi gurdam ma toon non ala jaari non woto waɗ ɗum oto hersinamen jaari oto hersinamen de ko internet o haalata ko woro wodde e so yiɗon ka jat tan aɗa waɗaya gurdam ma ni aɗa noosa ni aɗa wonde koppe ma mi sikkani aɗa waɗ ɗum jen jewoni goɗɗum no hanniri ni toon to leydi Gambie eɗen gandi o saaha joni couvre-feu woɗi koye waɗi e nder leydi Sénégal ko ɗum saabi mbiyen wayno tawi ko yiɗɓe noose yiɗɓe wadde baal e gueɗe baɗe noon pop e o saaha joni kamɓe ɓe paati toon to leydi Gambie no hannirta ni saabi ɗum boîte uji ɗi o saaha joni gudditi kala jiɗɗo happi no hannirta ni ene wawi yaade toon to leydi Gambie no so yaa toon no hannirta ni boîte uji guddani e gueɗe baɗe noon sito arti kala dal haale bu jiguen bu hewci jamono noon ɓe mbi bo bugue rek munci borbi ak benen borbi donc sito arti no hannirta ni da ngay dem Gambie nga daadi happi bu baax a baax nga bàyyi Sénégal comme ñoom dañoo bokk ci coronavirus dañoo sonn ci coronavirus ɗum noon kala jiɗɗo wadde happi tan yo yaa leydi Gambie no hannirta ni boîte uji ɗi ene wayno guddani no hannirta ni borom robbo yo affaire yo fof nan toon ko wona ɗum ko jaha leydi États-Unis haɗa men tottude Doro Sidi Ba ɓoggol ngol no hannirta ni toon to États-Unis eɗen gandi Joe Biden hanki o jooɗima no hannirta ni tawi kadi mbiyen ene wayno ine heewi himɓe heɓɓe mo e internet o no hannirta ni kono kadi en gandi Trump yeehi no hannirta Trump noon kam ko sehila vraiment Trump noon yeehi mais vraiment Trump yeehi kañum eddi joom suudu mum Joe Biden ari mais so tawi ƴeewi won mbinomi Dijjee o wi kam yomi wi hettiyankoɓe joljole internet wona Joe Biden o wiyta mbimo holno wiyta ko Baba Diop o wiyete ko Baba Diop noon ummi non o wondi ko tidde ɓernde o wi Baba Diop ummi fayi États-Unis wiya Joe Biden ɗum ko gonta Allah ndeysan o wi dal en tout cas hanki États-Unis dal naati e jaɓɓal kesal no hannirta ni eɗe ñagomo tan haade Trump kam laamima ha gayni natani Afrique oɗo kam bon Afrique je mbaɗe makko yakare no hannirta ni nde wona wawa nadde tigi rigui e nder Afrique no hannirta ni ko wona ɗum ko ɗo e nder Nouadhibou eɗen gandi ha tengti tawi kadi ko rappi wiɓe koye men ko rappiruji nanɗo vraiment jahani saabu texte uji ɗi ndewani lawol kadi vraiment ko jimoton ko welani dal onon dal joni ko ñifɓe tan voilà onon rappiruji mum Nouadhibou oɗon ñifide oɗon ñifi no feewi ha toon to Nouakchott noon oɗon ñifi no feewi somi gayni noon wadde ɓe gara mbaɗa classe uji mabɓe mbaɗa son uji mabɓe ɓe classe e gueɗe ba noon ko Dijjee Niass mi yi on puɗɗimi ni waddemo classe oɗon jima naggam e naggam mon ami mon frère Dijjee Niass ko kalɗa ko gonga Dijjee Niass vraiment rappiruji Nouadhibou jahani jimata ko weeli kadi ngala texte uji voilà janggo so pini ɓe jaa studio ɓe ñoɓa 2500 walla 3000 mbaɗa son voilà mbaɗani kam janggo so weeti kadi ko min e mabɓe tan kadi ko noon tan ko wona ɗum ɗo ko toon to Kolda on paami binoɗo ko nelaɗo o saha joni jaggama no hannirta jiiɗa ni artude e gueɗe makko ko wawi wonde fo mbiyane wani site uji kewɗi garti hen no feewi leydi Sénégal en jahat ƴeew hen Doro Sidi Ba no hannirta ni Doro Sidi Ba bisimilla dendi internet e dawal gadanal ngal yero hoccitno e Dakar Bus hocciti e rendo fulɓe holliti iwdi ɗum e to 2STV ko immori koto animateur ɓurɗo mawnude e nder leñol haalpularen ko on saabi haw immi ɗon ɗo 2STV caggal kay omo teski on en aranno e jindiranno e Elage Ndiaye ha o jogui hen
ko konngudi ɗo wi o nanata pulaar e yewtere nde waɗannode ko ɗum ittumo e nde ɗon yewtere kono kay arti e daawal ɗimmal ngal oɗon Seydou Ba caggal kay nde haqqillaji rendo ngo kala ƴoogi ko Seydou Ba on kay woni kittuɗo yero ɗon ɗo 2STV kono kay kanko yero e Seydou Ba ɓe majjodiraani ɓe jiitodiri e nder yewtere caggal kay ko wasde famodirde wodani woodi tan ko wasde yewtide eko yero holliti ma walla eko Seydou Ba holliti hakkude mum e yero kañum kay noddiɓe ene haalanaɓe ko faati e anniversaire mum oyi kono kay ɓurno yodde e kanko ko ɗetta téléphone makko o nodda yero ɓe kalda ɗum woni kay ko wattidi wadde yero kay holliti wi ko dañi gacce kañum kay ko wonto rendo ngo faani konnguɗi muɗum ɗi kono kay Allah en andi kañum fanani ɗin konnguɗi e Seydou Ba ɓe jewtidi ha Seydou Ba heeɓi hollirde kay hollirde yero haalani ɗum kay ɗiɗon animateur uji ma walla oɗon animateur jahannoɗo koyɗe less ene ara ene waɗa koyɗe less ngam nadde 2STV ene yiɗi kay heɓde posto yero oɗon kono kay Seydou Ba Allah en andi yero kañum ko fonso mum kadi ene watti haqqille e gollal yero Seydou Ba kay arti e Dakar Buzz ngam Seydou Ba holliti kañum koyɗe muɗum wona kewɗe ɗon ɗo Dakar wona kewɗe ɗon ɗo 2STV premier makko wadde ɗon yewtere ko hammeli waɗimo ɗon invité o artino ɗon tawi kay kanko kay e done sampati kañum ne o waddimo ɗon e jewte kono noon ko wadi ko faati ɗum caggal ɗum ko nde o signodiri e contrat e 2STV o waɗi ɗon balɗe tati ɗe goɗɗodirani omo ara ngam yindirde e Mariame Ndiaye e Elage Ndiaye haw dañi ɗon contrat makko o watti gollade ɗon ɗo 2STV kono ko wona ɗum ko o jooɗima kene tolno hitande koyngal makko fawaki ɗon ɗo 2STV kono kay o arti kanko Seydou Ba o wonandemo noon natiri télé Futurs Médias tawi kay ko TFM o holliti kay ko Safour Youssou Ndour waɗi présenté hakkude makko Youssou Ndour caggal kay nde waɗi enregistré tawi ko CD o waɗi hen ɗum ɗoji golle makko potom lamiji ha on wawi hennude ɗum Youssou Ndour ha Youssou Ndour hetti andi ko joom tala kanko Seydou Ba ɗum woni ko holliti e nder Dakar Buzz sen jalti Dakar Buzz ha joni gartaten tan koye actualité tawi kay ko kewi e nder internet kettoɗen kay koto e banggue télé Futurs Médias ma walla men télé ɗeɗon biyeteɗo Walfadjri télé Walfadjri eɗen gandi ko pertunoɗe yimɓe gollotonoɓe muɗum kono kay en garti ko ɓuuri tengtude e ɗeɗon télé ko ɓurnoɗo teskede hen ɓe suutini konnguɗi muɗum waɗi ɗum e nder réseaux sociaux e nder internet he wi wonta gollade e nder Walfadjri ko kanko wiyete Thiamas ko animateur mawɗo e nder leydi Sénégal kono kay oɗon animateur ene wayno o ñamti konngol makko o arti e ɗeɗon télé biyeteɗo Walfadjri kono kay teskama Sekti Diagnas ko kañum kay woni gardiɗo ɗeɗon télé o saaha e mona artire ɓesgu ngu faggino e Walfadjri taggal kay nde hewɓe hen ɓoccino oɗo biyeteɗo Mamadou Bité teskama o arti e Walfadjri tawi kay kanko kay Sekti Diagnas o yiɗi kay ko renditinde ɗeɗon kay tawi kay ko ñasnoɓe suurnoɓe Walfadjri beele kay ɓe mbawa artude e Walfadjri ɗum woni ko teska e o saaha ko Thiamas ko ñamtude mum konnguɗi muɗum ɗi wino sorinoma e nder réseaux sociaux kala holliti kañum heddi e kaddi gurdam mum wonta nanede ma walla yiyede ene gollo e télé biyeteɗo Walfadjri garten e daawal coronavirus e nder leydi Sénégal ene joga kulhuli mbaylandi oɗon rafite teskama kay ɗon ɗo leydi Gambie kono kay ɓeɗon haraleɓe ko fatiɓe e safara ɓe mbi kay ɓe mbawa gumɗin ɗum malla ɓe mbawa yeddi ɗum kono kay e ñalawma hande o eko ɓuuri teskede ko maɓe mbaɗi hen kay taw ko batu jaññaɗo ko wawi wadde foof maɓe labbitin ɗum ɓe noppi ɓesdu leydi Sénégal ha mbawa kadi darade e huccidde oɗon rafi biyeteɗo ko jogui ɗum mbaylandi e dawol ɗimmol ngol ene teska e nder falde Matam dawal ɗimmal ngal ko mbiyata deuxiéme fois ko ene battini ɗo e nder falde Matam te kay ko coronavirus ene heewi ɗo battani ene teska noon falde Matam ko diwan ɓurnoɗo hewde nguleyki e o saaha koye dabbude wona ɓuɓol ngol ene joofa kay beele refi o wona ɓuɓol o ɓuuri yidde kono kay ene teska e ñalawma hande o e nder falde Matam ɗon ɗo lycée mo Wourossogui professeur goto garnoɗo wadde kuuruji mum ko yani tan ɗon hawri e joomum ɗum tawi jibini fayre monde e nder oɗon lycée ha ɗum saabi ene joga kulhuli holko saabi ɗum ha ɗum sabubini e o saaha ndeɗon dille e ɗin gulali ene ga e nder falde Matam ene teska kaalowo malla joguinoɗo gonnoɗo e haalirde dowla Sénégal RTS Matam biyeteɗo Doro Thiam Mamoudou ene hawri e ladial ñalawma hanki o tawi kay iwri ɗum koye accident tawi ko moto kanko kay o wasi fittaɗu makko tawi ko o jeeya ko wuro boyin aji o gollotono ko e ɗeɗon ma walla ngoɗon radio wiyetego RTS Matam ko ɗum woni ko ɓurno kewde ga e nder leydi Sénégal ma walla ko ɓuuri kewde e nder internet holko kewi e nder internet Dijjee Jallo a jarama Doro Sidi Ba machallah an noon so vaccin ari toon to leydi Sénégal il faut ñakkoɗa Doro Sidi Ba nani voilà il faut ñakkoɗon onon fof leydi Sénégal ɓe ni onon fof koɗo ñakkate par ce que Macky Sall wi ko alay saago ñakkeɗon onon fof banggue Covid 19 o no hannirta ni ko kewi e nder internet o gasi e alkamisa hande o no hannirta ni ma en gartu tawi kadi ko aset ɓuuren tigui rigui yañnade e joljole e internet o no hannirta
tani ɗum noon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe joljole internet gasi jamanu tawtere toon to nuwadi bulu pudiru meɗe bandiraɓe o waɗata ko yewtere wiyetede ko kewi kewi nde toon to nder internet woni laylay rendo mo ganduɗa ñande kala e Allah eɗen jii ko hisɗi ko hawni ko humpini toon to nder wiyeten o internet bandiraɓe nde yewtere ko mande ɓennata ko jeudi